Amin seedaani. Minen amin nganndi ko min kirsinoo hanki. Amin nganndi ko tati ko waɗi. Amin nganndi ko jeegom kaalata. Onon de Allah seerndi on e Muunu Maana. Ooy Muunu Maana yo. Miin so mi innii Muunu Maana, bappa cop, hello e hakkil, fala mukko tes. Ooy ñiiri mbaldi yo. Miin so mi annii ñiiri mbaldi muusno reedu, yo woɗa pettino buuɗi rawane nde. Onon, ngaree njooɗtoɗen mbele yewtere nde ɓura naftude. Lubam pucc. An yiɗi mbaɗu. Yiɗi mbaɗu ko ndalla. Ndalla anndi ko seeɗa. Anndi seeɗa ko ndaw. Ndaw juuti ko daande. Juuti daande ko ngelooba. Ngelooba towi ko jongo. Towi jongo bujiri. Bujiri haali ko keddam. Haali keddam ko gooto. Gooto faari ko kungel. Faari kungel ko ɓeeco. Ɓeeco ko ngar ficci. Ngar ficci ko lego. Lego anndi ko ñaaki. Anndi ñaaki ko wuugo. Wuugo wojji ko giti. Wojji giti ko buunal. Buunal ko diwoɗaare. Diwoɗaare ko gellal. Gellal anndi ko beeli. Anndi beeli ko mutum. Mutum mutat. Mutat ko gaadaar. Gaadaar wofat. Wofat ko rawaan. Rawaan yiɗi ko longere. Yiɗi longere ko joomum. Onon, mbele oɗon mbaawi haalande min no fulɓe kunortonoo hanki? Aha kay, emin mbaawi haalande on no fulɓe kunortonoo hanki. Fulɓe kunortonoo hanki ko armeeji jeeɗiɗi. So ɓe pinii subaka, ɓe kuccita e naange, ɓe mbiya, "Ee, buuɗal yurmeende, eɗen tiingal e dow binnde Geno. Yo jam ñallu haa to cincirde maa kaaɗi. Minen fulɓe, min ngoondinii, min karminiima harmeeji jeeɗiɗi, min pirtataa haa abada. Goo min kulataa, ɗiɗi min penataa, tati min ndogataa, nayi min njamfataa, joyi min ɗawataa, jeegom min taccaa enɗam, jeeɗiɗi min ceerataa. So ɗum dañi fof so jam, so boni ko min rennduɓe." Onon ne, mate oɗon mbaawi haalande min jooforde ngee no foti e Pulaar? Aha kay, amin mbaawi haalande on jooforde ngee no foti e Pulaar. Jooforde ngee e Pulaar ko jeeɗiɗi. Ko mo yiɗi ngee, añi ngee, jaɓɓi ngee, ngee ari ñaami, woppiti mo ngee, joppi ngee ko ngee. Ko mo yiɗi ngee yannge, añi ngee naange, jaɓɓi ngee liinge, ngee nannge ari ñaami, woppiti mo ngee heege, joppi ngee tooñan ko ngee jeynge. Onon ne, mbele oɗon mbaawi haalande min no fulɓe poti? Aha kay, emin mbaawi haalande on no fulɓe poti. Fulɓe ko jeenayi, remi reenaani watti ɓe 10. Goo, wiyaaka waɗaaka tigi. Ɗiɗi, cikkoo bolle puyɗe. Tati, barateeke no wara ɗum waasa mettinde. Nayi, jeddoo mo rokkataa dalil. Joyi, ɗaanotooɗo sara yimɓe. Jeegom, cimmotooɗo sara yimɓe. Jeeɗiɗi, taarotooɗo sara yimɓe. Jeetati, ñaamɗo e koɗo ado mo ummaade. Jeenayi, mo comcol mum seekotoo ñootiri gaaraaji goɗɗo. 10 ko remi reenaani. Oɗon nganndi ko woni remi reenaani? Aha kay, amin nganndi ko woni remi reenaani. Remi reenaani ko teskɗo joom suudu mum, ñamminta, yarnata, holtinta, on ko remi reenaani. Remi reenaani ko jibinɗo ɓiyum, nawaani ɗum école, nehaani ɗum needi moƴƴiri, on ko remi reenaani. Remi reenaani ko jagguɗo ngesa mum, waɗaani heen darɗol, on ko remi reenaani. Remi reenaani ko belɗum saaki mum e maayo, ƴeewtoytaako, yuurnitoytaako, on ko remi reenaani. Remi reenaani ko jogiiɗo nayi mum, aynoyta, yarnoyta, on ko remi reenaani. Remi reenaani ko jonta.